min min nufo mbiyaram ko goru fof fannuma yari o lobbudu ndu yari ndu so watti dum e demgal mum ma wonna fore mawde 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 kanko jaabima heddi ko professeur marito nando kayim yo or ko way non comme ça dum heewa wadbe wabe no mabbini yo yo bindu dat jaddo yo windu so way non tan madum wadna fore mawde sabu dum professeur marito hali o wi gande baade ni eden ganduno dumen o wi bado timo so wadi bulli mum ene hutoro gande baade ni min dum hawa nimi sabu dum wana ko nyamli wana ko jiggiden wana ko koko jogino den majiri en sabu woto jejjite dum kadi cheikhanta yalla yurmu dum yafo dum feñi ni dum wi dum do fof ko misranaabe hanki jogino dum hono gal do gandal abe jogino dum greken lukerebe hande be be ganduda tuubu ko be laami ben hande be ko mumen jalti jahanno ko misire en jangoy ben ko taniraabe men gonno ndeke non ko gande boyde de jogino den majiri en ene foti gartene majje cheikhanta hali wi tanken gartani e ko ganduda ko ko enen jeyno dum hande wodbe ne naftoro tanken gartani dum don en baawa bamtaade en baawa bamtaade de gande hande baade no hisi gande ki hisi wini ko deedo gande jogi aduno kala kone golle ko ko hande ko kutorto den koy majjum mayi ndeke non en porani welsindade gande baade non kono non holno batten haade garta alay sagu no marito hollirini so tawi en janginaamo won gede e demde godde en bawra dum famde cheikhanta hali dum o wi joomum ko dum wadi aratan wi ko nilar nilar kamodo gandi ko firti e farais anda he dara taw joomum kono demgal gal janginirte gal ko gal tongi dum ndeke non kanko o tongiri en so tawi kay ko ko windi ko hutorama de no wirano gande baade ni ne jogori janginede e ecolaji men lesles mathematique en ko way non dum do so tawi hutorama ma sukabe men bellitu hande o japoneji en e hay ngn so ndadi en dum kay men jangata de do gande koy demde mum en cheikhanta hali dum wi neddo wawa wadde developper taw koy demgal gongal alay sagu demde de ngartire janginne de do gande e demde meden dum don tanken mbadan dum en njaata ndeke non kankam o feri lawol yo yimbe be mballu moy dum don jangde de ma wemne ha webe watta may demde men kono don ne kadi en foti deno den hunde sabu dum neddo fotani itede tongul watte tongul so tawi eden jidi ko wi ko wona neddo jangine demgal mum ya raw koy demgal mum janginaade demde de so biyaame ne jangine goru fo yo jangine demgal mum den wata nafore kono so tawi a woni nuka wiyaama jangintaake demgal ma way ko ni itede tongul watte tongul ni dum wadobe dum be ene fori dum jewirnaade tigri neddo kadi ene fori so addanaama ko wayni jogo fayida tolni doy demgal ma do fori haaleede kala dum don ko an fori rende demgal ma ko an fori itandi dum gedal kono eden welsindi hen saaji den welsindi hen saaji dum gadi en fori rene sabu dum ko windi deftere wandi so tawi en kutaraaki ena wayno ko en bonni golle en bonni fayida golle makko dum don non eden fori yewtindaari dum ko buri rabbi de hala kanko o wanaani bellere gajal no murtudo wi'an noni o wanaani bellere gajal o artiri gede de e meden heddi ko no mbadirten ha mbaawen naftoraade dum tigirigirigirigi naftorte non ko deftere so windama alay sago jange alay sago roke fayida fori jogado so wana dum deftere so bindama e tare bindama e gande baadi ni en so tawi en ufno walla mbiyen en tiide en codata dum ne kadi wana wallude ndeke non rendo ko kayimni en jogi darnde ni foti darade daro der darnde ha timma ko den golle de mbadar fayide godal e groupe badon lewlewal communication kayimen eden jetta dum en sabu dum ko wayni ko kambe bayini dum deftere de ne wano wasi andede ayi kambe be mbadi yewtere wandi ni enne dum ne kadi en sohlono eden jetta be den darnde sabu dum windobe be so coftinaka
ene wayno si ya boyi ma bi dum don han kadi minen min tambi min goppi dum non bandirabe ko dum don han jinno mi werlade hen.